Ekkitaaki go'o. Hande men puɗɗe ekkitugo on dow deftere Allah. Men ɗali bandiraɓe amen e lesdi amen. Men ngari faa gure ngam on mbaawi andugo e gonɗingo habaru Allah Joomiraawo. E jaabuye maako e to ƴamɗen. Men ƴamno on. Woɓɓe caka moɗon ɓe nani ƴame ɗin. Ɓe nyumta dow jaabuweji ɗin. Amma woɓɓe caka moɗon ɓe nanayi ƴame ɗin. E wodi musali ƴame ɗin. Daga toye duniyaru e kode e lewru. E nange e colli e ndiyam. E tenaɗe e ɓiɓɓe Adama. Ko ɗume fuu ɗe ngari. Ko jeyi goɗɗe leɗɗe ngodi ɓiɓɓe belɗe. Amma e wodi goɗɗe leɗɗe ɗe ɓiɓɓe ɗe mbela. E wodi ginnaji ɗi a wawata yi'igo nder duniyaru. Daga toye yimɓe aranɓe ɓe ngari. Ko jeyi yimɓe fuu mayata nde go'o. Noye goɗɗo hisirata daga mayde. E ɗume waɗata wakkati goɗɗo mayi. To ɗe woni ƴamɗe ɗe men ƴami on goɗɗe. Joni on anda on pamay moye woni Allah Joomiraawo. On pamay on anda noye woni nandi Allah Joomiraawo. E ko Allah Joomiraawo o nyumata. Amman kul on nani habaru Allah Joomiraawo. Ɗum o hokki men yeccago on. On ekkito jaabuwaaji Allah Joomiraawo. Dow ƴamɗe ɗen fuu. Habaru Allah Joomiraawo e jaabuwaaji maako. Mbindaama nder deftere nde'e. Innde wi'e deftere Allah. Nden no men geccaaki on jaabuweji. Ƴami ɗi hawtugo kullum Allah Joomiraawo. E maayde e ginnaaji. Ngam men ngara e yeccaago on. Ko men nyumata e ko woɓɓe mbi'ata. A'a men ngari yeccaago on ko Allah Joomiraawo wi'i. Kanko tan faa to yimɓe fuu. Maamaaji amen, ɓe anda deydey dow jaabuye ɗum e ƴami ɗi men ƴami on. Sey ɓe nani habaru Allah Joomiraawo nder deftere Allah. E woodi yimɓe ɗuuɗɓe nder lesdi amen e nder duniyaaru fuu. Ɓe anda goonga ngam ɓe shalo e nango e gonɗingo ko Allah Joomiraawo wi'i e nder deftere maako. Men gonɗini fuu ko Allah Joomiraawo o wi'i nder deftere maako. Men jangi nder deftere maako fuu. Men gonɗini ko windaama. Allah Joomiraawo hokki en fuu dow yimɓe maako e ginnaaji e maayde e duniyaaru. Habaru Joomiraawo hanjum woni ɓurɗum nder duniyaaru. Kanjum ɓuri habaru fuu. E woodi misali. Kullaamiiɗo moɗon noddi on ngam moɓtaago. Dalila mo woodi habaru ɓurɗum. Nden on giɗi nango e faamugo ko o wi'i. To moɗon na. E woodi misali feere. Nder ndungu wakkati mbaɗoton geerewol. Kul goɗɗo wari yeccugo on habaru belɗum. Dow toye e toye woodi geerewol. Nden habaru maako lattoto ɓurɗum to moɗon na. Amma habaru Joomiraawo kanjum ɓuri habaru laamiiɗo. Kanjum ɓuri habaru fijo. Allah kanko tan o waawi yeccaago en goonga hawtugo ko ɗume. Joni on pama e mo woni Allah Joomiraawo. Ko dalila habaru maako ɓuri fuu. Amma kul on ɓesde nango. Nden on pahamey wala goɗɗo ɓurɗo Allah Joomiraawo. On anduma habaru Allah Joomiraawo ɗum o hokki men yeccaago on. Kanjum woni habaru ɓurɗum ko nanoton nder yonki moɗon fuu. Ɗum ɓurɗum on mbaɗa wakkati joɗɗaago e nango habaru Joomiraawo to moɗon. Kul on mbaɗata nde go'o on laatoto jurumɗum. E suno faa abada. Habaru Allah Joomiraawo kanjum ɗum hokkaama ngam moɗon fuu.
dottijo, naejo, surbajo, gam yimbe fu. Godde are denno. Alla jomira hokki habaru mako to subabe. Alla jomira wawi no windugo habaru mako. Der deftere mako den hokki nde to yimbe. Der duniyaru gam jangugo. Amma o wadai kama non. Maimako mako o subbi worbe o wati habaru mako. Der ko e mabbe. O hokkai habaru mako to gorko goto. O subbi worbe chappande nayo. Gam windugo nokkure fere gam deftere Allah. Be innama annabo'en Allah jomirawo. Annabo'en be bolwi be bindi habaru Allah jomirawo. Deidei no Allah jomirawo yecci be. Be bindi ko Allah jomirawo kanko tan o yecci be. Annabo'en be jodaki wakkacire wore. Dudbe annindira daga wakkaci annabijo aran no windi fa annabijo chakitido windi dubi dubu go i ekeme joego jabbidi annabo'en be bindi habaru Allah jomirawo kambe ngoni yafudu en lesdi yafudu en woni Israila. Annabo'en Allah jomirawbe o subbi ga windugo deftere Allah na be ngari daga lesdi amen on ekkito are dudde hautugo yafudu en inoe Allah jomirawo wadi be waddugo habaru jomirawo to duniyaru areji di fu bindama der deftere Allah wala annabo'en be badi bolwe fulfulde ko turanci. Ibe ngodi bolwe fere de be bolwidi. Bawo majum worbe fere daga lesdi Israila. Be njangi habaru Allah jomirawo. Be windi dum bolwe fere der bolwe mabbe. Deftere Allah windama. Bolwe fere duniyaru dundu. Deftere Allah windama daga der fulfulde daga Kamerun bo. Fulfulde daga Kamerun woni fere. Njaptoen isudu sikael, gammajum mempasira deftere Allah, to fulfulde farogure. Nden ombawe andugo deftere Allah deidei. Men kokari ekitago fulfulde sosei. Gammembawe ekitugo on deftere Allah. Men gidi ombalugo men, famugo fulfulde deidei. Allah jomira mwodi areji uti. Imo yidi on pahamugo. Areji di ngarata jawdum. Kohani on bada munyare. Men ekite on setta setta. Kama sehure maune setta setta. Amankulto on nani habaru to Allah jomirao. No ekita lauma jawdum. Areji duti di kolle on. Ndere yonki kii jooni. I wakachi mayoton. Ekita kigo ohenyi iwodi jami. Kojei mengari jodago imodon. Habaru moe woni burdum der duniyaru fu. Kojei habaru jomira woni burdum der duniyaru fu. Fatoe habaru Allah jomirao windama. Be yechama daga Allah jomirao. Kohani be winda habaru mako. Dume subabe innama. Annabo'en be fu. Jodo daki be bindi habaru. Allah jomirawo wakkacire wore na. Annabo'en ngoni mamaji modon na mamaji amen na. Be ngoni be. Be bindi habaru Allah jomirawo. Der bolwe amen ko bolwe modon. Gammoe Allah jomira hokki habaru mako. Moe wawi yechago en fuko woni gonga.